weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to Sinthiana Diakiri to Houdallahi to Ɗalhaya to Mafondu to Lodiol to Lobbudu Barogala to Marissa to Djeriyel Tumbere ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Ndiaye Saydou Amadou to Djingue Djeri ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Sénégal ɓoyata Sénégal heeɓa usine mum kesa puula pewno o ñakko ko fati e coronavirus on usine noon ɗamini waɗede koto Diamniadio to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o suɓima biteɗo Samba Goumba Thiama ko rosnajo o waɗama ambassadeur itinéraire to leydi Gambie ma en keddo kodda nene Abouba to leydi Mauritanie kadi ma en keddo musidɗo men Amadou Dia Pullo to leydi Mali ko otoji laafaji bulaji woni kaske bula en yabɓi pitola bombo ko famdi kala koninkoɓe nayo Sénégal naɓe mbarmi hen to leydi Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo men ɗo wonde hoorejo leydi ndi gartuɗo e leydi ndi joni kene wona duuɓi tati aseta hande o suɓima tigui wadde jillu makko to Douakoro juuroyade sehil makko nanɗo makko biteɗo Henri Konan Béji to leydi Maroc ko Souleymani Raïs Mouni jaydi yanke kañum tigui ñaawa taƴanama duuɓi 5 e kaso to leydi Mozambique Paul Kagame ko hoorejo leydi Rwanda o neldi ujunere militaire Rwanda naɓe o neldi ɗumen to Mozambique yo walluɓe habtade pelle ceɓitiɗe bisimilla mon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون Sadaqallahu al-azim batake jam gondaɗo ceerno Mamadou Lamine Ly to Dunga wuro Alpha ko ceerno muma duttiɗo El Hadji Moussa Ba to Kore Dakar ko bamuma duttiɗo Umul Khayri Fall ko joom suudu duttiɗo tawteɗo to Gore Dieynaba Moussa to Parcelles Assainies Dakar ko mawnuma duttiɗo Seydina Ba to dowlaji tentuɗi America ko miñuma duttiɗo ceerno Bayla Moussa Ba ceerno Bayla Moussa Ba imama Khatiba Gore ko kañuma yettiniɗo wulago eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala ustare mawniɓe hen banggue ɓinguel mabɓe hen banggue miñiɓe hen banggue biyetenoɗo ceerno Harouna Moussa Ba ceerno Harouna Moussa Ba o yaltuno aduna ko guilo ñande 2 lewru juillet ndu gonɗen du o yaltito dowlaji tentuɗi Amérique o yaltiri aduna noon ko duuɓi 60 e goo duuɓi 60 e goo ko ɗum togoni ko yaltiri aduna ko ñalawma aseta hande o goski makko yettoto sanga 10 heures jamma woni 22 heures to Dakar o wirnete noon ko ñande altine 12 lewru juillet ndu gonɗen du sanga 10 heures o wirnete to Mbumba dow inde ceerno Abou Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en doni moma kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yo nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna Allah waɗama koddiɗo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nder aljanna ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓala walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wuule ceerno Djiby Sy ene safrata fiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotta kala ceerno Djiby Sy ne safra worɓe ustaraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala ceerno Djiby Sy ene andi dendagal killineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni
ceerno Djiby Sy ene jogii leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 13 fin yalta e ma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawi nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere netteta kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi en tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnide listihara ɗaccata ko inde ma inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen ceerno Djiby Sy comme Allah luɓi hande gandal mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e jayde meɗen weltare TV to gonɗon eno mbawɗon wonirde kala jaam Allah yo duumo e moɗon eɗen goni e hoore bira sappo lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba enen nanggani en karallagal ngal ha mbawon heɗade sawtaji amen musidɗo men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gaddidi kabruji men koto leydi Sénégal pudortoɗen ɓoyata Dakar ma heɓa usine taw ko usine pewnowo kala ñakkuji ha tenti noon e ñakko oɗo boroso biteɗo coronavirus kaldigal waɗi kawral heɓama hakkude laamu leydi Sénégal e partenaire uji mabɓe Europe naɓe e Amérique naɓe e wondude e boña windere woni banque mondiale ɗiɗon noon ɓeɗon partenaire uji mabɓe noon Europe naɓe e Amérique naɓe wondude e banque mondiale ɓe kawri tigui ɓe finance leydi Sénégal no heɓiri kay oɗon usine tawa on usine ɗamini tigui afede koto wuuro jetoto Diamniadio Macky Sall hoorejo leydi ndi ko kañum siifi ɗeɗon cifande o sifodiri ɗum noon e commission européenne kalfinaɗo ko fatede marché intérieur o sifodiri kadi e directeur général banque européenne d'investissement oɗon usine noon ma o addan leydi Sénégal e yoga e leyɗele Afrique kala ha tengti Afrique de l'Ouest nattude jiggoyade ko fati e kala kene wiye ɗiɗon vaccination ngaji tawa kadi ne teska e oɗo saaha joni leydi Sénégal e nder temedere kala hen 99 ñakko maɓe peewi wadde ɓe maɓe keewi hutorade maɓe jiggoyo ɗum caggal leydi oɗon ɗum noon hollirama tigui oɗon usine noon pewnowo ɗiɗon ñakkoji wonata jatigue maɓɓe nder leydi Sénégal ko institut Pasteur mo Dakar keptinaɗo e nder windere he kala e golle paydude no fewi golloto e oɗo saaha kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni fedde julɓe Sénégal naɓe woni coordination des musulmans du Sénégal woni tigui coordination des musulmans du Sénégal mbaɗino batu mumen aljuma hanki o jeenaya lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ɓe kawri noon e nder batu he wonde kay hakkillaji mabɓe kala nanggui kay ñalawma julde taske hitande hikka nde hawrata ko ñande talata nogas lewru morso woni juillet gonɗen ɗum ɓe kolli ɓe kawri noon kamɓe kala
wonde kawri noon wonde kay lewru ndu tombanoma ñande aljuma hanki o kono noon ala fof e nder guure he to lewru ndu yiya ɓe kolliri noon eɓe jogui commission ngaji mabɓe e yoga e région ngaji e yoga e guure taweteɗe nder leydi Sénégal kala kono hay commission goto walla hay wuuro woto ala wiɓe kay ceedima lewru ndu ñande aljuma ɗum noon tijja tigui e wiide oɗon biteɗo imam Diop goto e mawɓe fedde nde wonde kay tijja tigui ko ñalawma alet janggo tijja goo lewru taske hitande ujunnaje 2021 ɗum noon ene hollirtana wonde julde taske nde woni julde layye non tigui ñalawma layyaji hawrata ko ñande talata nogasa lewru juillet ndu gonɗen ɗum ha joni kabaruji men e ɗemgal pular jeena ha to Saint-Louis ɗeɗo balle kala noon ene teska tigui e liɗɗeje mawɗe no fewi hinde dauphin e kañum kadi e wondude e keeɗe taw ko keeɗe gonnoje e nder ndiyam woni tortue marine tortue marine wondude liɗɗi mawɗi goɗɗi ɗi noon jeeyi taw ko mayɗi e oɗo saaha kala teskama tufnede Saint-Louis hande tufnede Kayar kala ene gukkita ɗiɗon liɗɗi taw ko liɗɗi mayɗi suwa taw noon andede holko woni sababu kay maygol kono noon kullona e oɗo saaha joni loskuji nana uddita hen kono hakkillaji kala miiji ya taw kay ɓen awoɓe ala hutoriɓe hen ko wiyetede mine woni des explosifs ɗeɓe kewi wadde kay taw ko bomboje minuji ɗiɓe kewi bombude pour tigui warde liɗɗi yoga e liɗɗi ɓe mbawa nangude liɗɗi hano hannirta ni ene sikka ko ɗum saabi kay ɗeɗon gueɗe nder leydi he laskoji noon jaaji nana uddita hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e yaadiɓe makko ɓe mbaɗinoɓe kewi wadde kala subaka so huccidde leydi ndi andina ɗumen kay biletede santé to coronavirus yarata e nder leydi he ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas ɗiɗi cakkitiɗi ɗi ko ujunnaje 2,660 e yimɓe ɗiɗo kolkisono tumanoɓe ya taw gondani e mboroso corona e nder holkiso he noon 360 neɗɗo tawama ñalawma hande o kadi ko fiɗaɓe e nder ɓenno e nder ɗum noon e hollir tigui wonde e nder temedere kala hen sappo e tato piccala 16 ko fiɗaɓe woni 13,76% ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder ɓen 360 fiɗaɓe tawama tigui hen 136 ko memodirnoɓe wonduɓe rafiya woni contact suivi heddiɓe ɓe kala 134 ko ka communautaire woni hay goto e mumen andaka to ƴetti ɓoɗon rafi e nder ɓe cellanoɓe kadi 112 kolkisama tawama tigui mboroso gasi mumen ha laaɓi paati galleji mumen 16 neɗɗo ɗen tampi sanne ma ballite to banggue fofago eɓe tawe to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann ɓe koliri kadi wonde kay ñalotogui hanki faade ñalawma hande o ko yimɓe tato kawre ladial taw ko mboroso yooɓi pittali men oɗon bila noon e holir tigui oɗo saaha joni leydi Sénégal dendagal ko winditi e doggol corona ɓe jettima 45 ujunere 650 e yimɓe jeegomo fiɗaɓe e nder ɓen noon hen 45 ujunere e temedde yimɓe ɗiɗo kettino cellal mumen hano hanniti ni ujunere 190 neɗɗo kawri hen ladial e ñalawma hande o noon tinaɓe nder leydi he kala taw ko wonduɓe mboros coronavirus heddiɓe juuɗe safroɓe koɓe ujunnaje 2,50 e yimɓe tato ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Kaolack ko tan musɗo waɗi e nder leegal gotal tawtegal e nder Kaolack e nder ngal leegal noon hollirama tigui teskama ko goski cukalel tokosel kañum tigui tawa e nder werla goto bafeɗe kala ene uddi e guel wasi fittalu maggel e oɗo saaha joni noon hakkillaji kala miiji ko ngakkede kay hendu fofago ko ɗum tigui saabi basgol guel ɗon fittalu guel ɗon cukalel jaɗamno guel duuɓi tati guel ɗon ma guel ɗon inde makko fuɗɗiri ko alkulala emma yettode makko yettete ko Sara goski maggel noon ƴettama nawama to hôpital régional mo Kaolack enquête nana uddita hen beele kay ene ande tigui holko saabi basgol makko fittandu ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara koto nokku to wiyete commune mo Sandiara ende accident musɗo waɗi toon waɗi subaka hande o e dow lawol bitego route nationale numéro accident o waɗi koto tolno wuuro witego Gongam wono wuuro noon en tawi nder commune mo Sandiara e nder département mo Mbour ko car transport ko kañum tigui féri moto taxi on moto noon won chauffeur moto o wondude mo jolluno yimɓe ɗiɗo hen chauffeur moto o e goto e ɗiɗo ɓe o jolluno ko hen basi pittali men keddiɗo o noon barmi hen barmande musde no fewi mayɓe ɓe noon nawama to hôpital to morgue hôpital mo grand Mbour ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen umima to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paaɗen to leydi Mauritanie jabɓoɗen musidɗo men Ama Diapoulo assalamu aleykum wa rahmatullah.
kabaruji e nder ngendi Mauritanie puɗɗoroɗen ko fati ndafu covid-19 hono no holliri jagordu cellal ngendi ndi e ñalde hankinde kikiɗe muɗum kayru jagordu ndu ndu holliri ko capanɗe jeenayoynayi woni fiɗaɓe hesɓe jiitaɓe hesɓe ne gondi e ndafu ngu e nder waktuji nogas e nayyi ɗi yimɓe tato mbasi pittali mumen capanɗe tato e nayo ɓen kefti cellal mumen ko caggal noon nde ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e goo neɗɗo kay ko kamen goni holki sanoɓe dadiɓe ngendi Mauritanie e ñalde aljumare hankinde ɓe mbawi jaggude ɗum ɗon koto boowal laaɗe diwoje ngal tunsi tawide ko ɓiɗɗo Mauritanie najo umminoɗo toon to leydi Angola kanko noon saaha joni woni ko tuma tan ko wadde haalande tawi ko audio nden ɗon haalande noon ina nodda to banggue rastismo ɓe kolliri tan de e oɗo saaha joni ko ɗum ɗon woni ko tuma woni kay haalde haalaji tawi ko gaddoji to banggue añam guragu ɗo e nder leydi Mauritanie tawi kadi hay jillu horejo leydi ndi woni Mouhammedou Ould Cheikh El Ghazouani toon to diwan Trarza wawino artude no fewi e ɓen ɓe ganduɗa ko haaloɓe e kala saaha rewroɓe e nder réseaux sociaux ina mbaɗa kadi kalande tawide ɗen ɗon kalande ina nodda to banggue gañam tumagu jagorɗo awo e nder leydi Mauritanie kame ngalumaji biteɗo de Ould Zeyna kanko no wawi joɗodade ɗum ɗon koye ñandal jumare hankinde e joɗaniɗo leydi Japon ɗo e nder ngendi Mauritanie i hara nioro tawi e nder jonde mabɓe nde noon ko beele kay o saaha joni wawde ɓeydade moƴƴinde jotodiri hakkude ngendi Japon kam e leydi Mauritanie ha tengti kadi e fannu awo horejo ngendi Mauritanie Mouhammedou Ould Cheikh El Ghazouani kanko ne ñalde hankinde o wawi tawtorede jonde 5 Sahel tawi noon ɗum ɗon koto banggue vision conférence manam ko wona to banggue ngasa wonandemo jonde nde jooɗi ko toon to France e tawtorede horejo ngendi France Emmanuel Macron kame hooreɓe leyɗe 5 Sahel e nder hen tan kadi ɓe mbawi o saaha joni ko wawde kadi yewtude e peeje ko fati kadi e gonka dunde Sahel nde tawi ko commission Mauritanie tawi ko ƴen jagorɗe toppitiɗe ko fati e rewindade reɓa covid-19 ɗo e nder leydi Mauritanie kamɓene ɓe mbawi joɗodade e ñalde aljumare hankinde e tawtorede gardiɗo jagorɗe ngendi Mauritanie e nder jonde mabɓe tan o saaha joni kadi ɓe mbawi hollirde to banggue gonka dafu covid ngu e nder hen tan ɓe kolliti kadi eɓe jertina wonande ɓesguji leydi ndi nde ɓurata kadi wawde rentade guila noon to banggue kadi dente ɗe hani e yogay nokkuji kadi yooɓe mbaw hutorade to banggue cuumorɗe ɓe mbasiyima kadi nde ɓesguji ɗi mbawata kadi ñakkade ɓe kolliri ñakkogude o saaha joni ina heeɓo e dendagal nokkuji safara tawateɗi e nder diwanuji ɗi maɓe mbaw kadi ɓeydude to banggue kadi nden e to banggue keeri ngendi ndi guila noon to banggue weeyngo hani e to banggue kadi leydi e wiide mabɓe de o saaha joni reɓo rafi covid-19 ina ɓeydi no fewi ɗum ɗon ne kadi ina fuɗɗi fayinude tawi ko toppitiɓe ko fati e ñawore ngendi Mauritanie kamɓene ñande alhamisa nde ɓe mbawi yandinde ñawore wonande ɓen tumanoɓe to banggue kadi e mudde ngaalu wonande banque centrale Mauritanie tawi noon e nder hen tan on ɗon biyeteɗo Tabiba Mintou Ali kankone o wawi o saaha joni staɗenede fodde duuɓi 6 e niɓɓuru o wondude kadi e omo yoɓa amande so tawi ko biyeteɗo Abdelrahman Ahmed Salem on ɗon ne kadi e sokone o taƴana tan ko fodde kadi o taƴana ko fodde lebbi 6 e nder kaso kono kadi ko woni hen ko woni fodde hitande wadde kanko ga o heeɓi to banggue kadi wellitare makko gasi haalaɓi ko tongunoɗen kumpitale nder ngendi Mauritanie ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia Mauritanie Weltare TV.
Amadou Alassane Dia golle ma jooɗi peewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen société cinéma ko société cinéma ko société nationale industrielle et miniére ko société ɓurɗo mawnude nder leydi Mauritanie aljuma hanki o noon kamɓe ardiɓe société o ɓe cuɓima ingénieur biyeteɗo el biyeteɗo El Hafed Wula Yehi o waɗama directeur commercial société o to Paris koye poste uji noon ɓurɗi faydude no feewi e nder société ko ɗum tigi woni ko halfina on poste noon ko kañum halfina dendagal ko fati e jeeyguji minéré de fer société o kala gila Mohamed Vala Wula Miɗiɗi gila kay o suɓa o waɗa directeur général société o ene teska tigi o ɓattitinima oɗon cuɓaɗo e oɗo saaha joni biteɗo Wula Yehi waɗino tigi o waɗi ɗum cadre mawɗo e nder société o e nder oɗon nodde service jaltuɗo hanki o noon waɗi tigi nomination ngaji kiisi e goɗɗi ko wayno oɗo biteɗo Boudbeda Wula Ahmed on e nomama waɗama responsable département de commercialisation e nder bureau commercial mo Paris biteɗo Yaqouba Wula Salema Vala on nomama waɗama tigui responsabilité projet e nder jetika e nder société o ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar jayde witede e Sahara nde holliri tigui wonde jaltugol aduna joom suudu Mohamed Wula Dadda Ahmed Wula Dadda noon Ahmed Wula Dadda ko gardiɗo lunda wiyete ka RFD woni rassemblement des forces démocratiques joom suudu makko noon jaltuɗo aduna o wiyete tigui ko brigade Dadda ko aljuma hanki o yalti aduna e nder Nouakchott hono no holliri nde ɗon jayde wiyetede e Sahara e ɗo saaha kala noon holliroma tigui o wonno koye sippirte e rafi muso no feewi o nawanoma ha to leydi France e mbadi safaruji ko adi komo artiri e nder Nouakchott ko ɗo tigui jayde nde holliri woni o yalti aduna ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar Mohamed Cheikh El Ghazouani ko hoorejo gendi Mauritanie o suɓima biyeteɗo Samba Goumba Thiam jeeyaɗo to Rosso o waɗi ɗum ambassadeur itinérant noon darde e golle oɗon poste noon ko oɗon poste noon ko fati kala ko on poste noon ko halfinede kala ko fati e faggudu e nder leydi hen woni question économique e fodde kadi wonde fodde kay e fodde ɓeɗon taw ko joomgaluji fodde ɓeɗon joomgaluji no gari tigui wadde investir e nder leydi he woni tigui ko wiyete l'attractivité de la Mauritanie aux investisseurs directs étrangers woni eɓe mbiya ɗum IDE Samba Thiam ko économiste gandaɗo no feewi ko joom doctorat mo 3e cycle dans les spécialité makko ko monnaie finance et banque o heeɓi doctorat makko noon koye nder université mo Lyon tawateɗo e nder leydi e nder Lyon mo Paris ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mauritanie paadena koto leydi Gambie to leydi Gambie noon ƴiwonde hewde ndiyam yadunde e hendu waɗino toon ha saabi yimɓe hewɓe mbasino hen pittari men ha joni koye on alhaali wona to leydi Gambie ma en ketto cimtol musidɗo men sehil men Kodde Nene Abou Sa assalamu aleykum. eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe e weltare TV ko noon tigui ko ɓuuri tengtude kabaruji men ɗo e nder leydi meɗen te Gambie no wayno leydi men Gambie waɗi ɓeeto ɓe ganduɗa ko lorinoɓe e nduɗo hendu nde ganduɗa arini ɗo jamma alarba ana joofi alkamisa fodde yimɓe sappo mbasi oɗo waktu pittali muɗumenete ene wayno haali ɗum ko Sanada Haba gardiɗo loriɓe e nduɗo hendu ene wayno tan de o wi fodde ujunere temedde joyyi capan tati e goho hoɗorde mbasama ujunnaje tati e temedere capannayyi neɗɗo oɗo waktu ngala to ngoni ene wayno noon ɗum ni saabi wi ha hoorejo leydi ndi nodduno batuji keñoraɗo gam tan wawde kadi yewtidde jaborde ɗe e erade kadi ɓe ganduɗa Allah ene luɓori ɗumen ɗo e nder leydi ndi ne mbawata jaggude hen gam ɓeɗo yimɓe loriɓe hen tan mbawa wallede no hannirta ni enete ene wayno noon kanko Sanada Haba wima ɓe jokku tan gam wallitade ɓeɗo ɓesguji e ɓeɗo yimɓe loriɓe e nduɗo hendu o wi nduɗo hendu wayri yeede kene tonni e duuɓi joyyi ɗo e nder leydi men Gambie saabu ɗum kala tan ene wayno waktu hendu ndu ene yaranno fodde capan tati e joyyi piccal e nder temedere kala ndun hendu noon waylama yiyede ɗo e nder leydi meɗen te Gambie ene wayno hen jeenayi noon kawri ladial ko toon to dowruto hen goto ko ɗo to wiite e Busumbala ko wona ɗum ko de ha joni jaborgal men kalfinagal gueɗe caggal leydi to leydi Sénégal Aissatou Tall Sall arino ɗo gam jillade jibinande leydi Sénégal naaɓe ɗo to galle ambassadeur mo leydi Sénégal eɗen mbawi hettade Aissatou Tall Sall kongude makko seeɗa.
président Baro ene wayno so tawi ne haalda e président Macky Sall ɓe kaldata koto fati e ɗemgal men pular ɓe kalani anglais ɓe kalani e français ɓe kalani olof ɓe kalata tigui ko pular o wi noon ene wayno ɗum ɗon de ko hunde welde saabu ɗum hay président Gazwani ko noon wayi somi ummima ɗo ne paami koto Mauritanie ene wayno hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie to wiyete Rosso ɗo ene wayno ko ma pom mahe ɗon gam ya garta hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie wawa newade no hannirta ni henne de yen jaggu ganden ko jiiduɗen ko ganden ko enen foof goni e gotum ɗum ɗon woni kongude ɗe ganduɗa Aissatou Tall Sall haali ɗum ɗo e Banjuri e galle ambassadeur mo leydi Sénégal gam tan wiide leydi Sénégal e Mauritanie e leydi Gambie ko leydi gotiri ardiɓe ɓe kadi ko miijo woto ɓe jogui koddanen Abouba gam weltare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abouba Aissata Tall Sall yiɗi andinde yimɓe e siftinde yimɓe koko pulara heewi wiide ni wonde maayo yonani kerola ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara senno mima to leydi Gambie paaden koto leydi Mali aljuma hanki o ko oto militaire uji Sénégal naɓe tawateɓe nder leydi Mali e mbadi laafaji mbulaji woni casque bleu ko on oto waɗi accident oto mabɓe o noon waɗi accident oto mabɓe waɗi accident noon ko dow lawol e saaha kay ɓe gonno e artude mission mabɓe sanga 13h woni 1h ñalawma accident o waɗi koye dow lawol hakkude Sévaré e Bankassa e nder falde mofti ko toon tigui woni oto to ode accident waɗi noon waɗi barmuɓe nayo hen tato noon keeɓi ko kellande nayaɓo o noon heeɓi koko wiyete contusion woni tigui ko faɗɗare on faɗɗi hen tan ko hélicoptère noon kañum tigui araniɓe ɗon wawi nawdeɓe tigui to hôpital tawa kadi ko hôpital mo niveau 1 e nder tawa ko on hôpital ko laafaji mbulaji jeeyi ɗum e nder leydi Mali ko toon tigui ɓe mbawi ƴettude safaruji mabɓe hollama noon werlama accident o noon waɗi tigui ko kiloji 4 to banggue worgo Bankassa tawa kadi werla mabɓe mo hinde belende yaɓiti ko pittol bombo tufonoɗo e dow lawol mabɓe hono chef d'état major général des armées mo leydi Sénégal o e nder communiqué makko o duwanima dendagal ɓeɗon gañiɓe hen kala omo yetta kadi omo jarna omo sembitina hono oɗon taw ko gardiɗo ɓeɗon contingent taw ko militaire uji Sénégal naɓe tawateɓe nder leydi Mali e mbadi maintien de la paix woni tigui e mbadi MINUSMA laafaji mbulaji e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen leydi Mali keɗen jagoɗo leydi ndi kalfinade ko fate diineji e aadaji e nder leydi he ɓamini ɓe ɓayyini communiqué mabɓe taw ko communiqué officiel on communiqué noon ko hollide tigui ñalawma tijjaɗo ko fati e ñalawma julde taske e nder communiqué noon o holliri wonde aljuma hanki o ala kala to lewru ndu yiya e nder leydi he ɗum noon ene holli tan wonde ko aleda janggo o wonata goo lewru taske ɗum noon so aleda janggo woni goo lewru taske ɗum firta tan ko ñande talata nogasa lewru juillet woni lewru morso gonɗe du ko ñande hen tigui wonata julde taske on paami tigui leydi Mali e leydi Sénégal kala ko yiyande wotere eɗen ñaago Allah tan aɗan wawi dendagal leyɗele ɗe kala ɓe mbawa juldude ñalawma goto hono no ceerno Habou Diallo hoore jablo sukaɓe Afrique e oɗo saaha kala ko woni bojji makko e ko woni tigui ɗaɓɓade makko e ko duwoto Allah ne wawi taw duwaw makko jabama allahumma amina ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara to leydi Mali ha joni ñande goo lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi sanga 5h subaka woni sanga wendoga tigui nde salatu jeeretede ko waɗino tigui e nder ngoɗo wuuro witego Kulungo Pel yananoma yanande musde no fewi ngono wuuro tawe nder cercle Bankassa e nder région mo mofti ngo yanano noon ngo e nder janggu he noon ɓena waɗɓe ngun janggu ɓe jurmaki sukaɓe ɓe hormaki mawɓe ɓe taraki rewɓe ɓe jogui ko petlaji mabɓe kala ko dilli eɓe pella ɓe joɓinoma pittali yimɓe hewɓe no fewi ɓe duppi paabi guura ɓe duppi koɗande ɓe mbari kadi ɓe pelli hay jawdi daridi ɓen noon ɓen tumaɓe ɓe ngallo gueɗal noon kamɓe kala koɓe sappo e ɗiɗo neɗɗo ɓen sappo e ɗiɗo sagat noon hen goto ne wiye Hammadi Gundo gueddiɗo ne wiye Youssoufo Togo goɗɗo o ne wiye Oumar Togo wondude e biteɗo Sitterou Diafo e goɗɗo ne wiye Amadou Guindo e biteɗo Ousmane Thiama e Ali Togo e wondude e Mamadou Djibo e goɗɗo ne wiye Mamadou Somboro e goɗɗo ne wiye Ayouba Koro e goɗɗo ne wiye Honoré Roger Gana e goɗɗo o ene wiye Boubacara Djibo ɓeɗo sappo e ɗiɗo neɗɗo tumaɓe kay kañumen mbanno ngun janggo jooɓi pittali kewɗi no fewi kamɓe sappo e ɗiɗo kala tribunal mo mofti ñawiɓe noon ñawore mabɓe yani tigui ñande capanɗe tati lewru
juin gonden do maydu ndu be tañanama monen mabbe kalam ene soke kadi gurdam muduma be tawtoraka ñawore mabbe de non be ñawira tigi ko par coutumas woni be tawtoraka ñawore de kon non holirama monen mabbe kalam ene soke kadi gurdam mum woni tigi penna demoko senumima to leydi Mali ko to leydi Côte d'Ivoire paadena jonte tati joni non ko Laurent Gbagbo mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi ɓilinoɗo e juuɗe CPI ko arti ha laaɓi e nder leydi mum kanko Laurent Gbagbo non asata hande o suɓi tigi ko wadde jillu makko to wuro witengo duwakoro non yaade ha to galle nando makko sehil makko biteɗo tigi Henri Bédié noon e nawtamo to non ko yidde tigi joddade e on biteɗo Henri Konan Bédié mennoɗo wonde hoorejo leydi ɗi yidde yewtidde mum e juurade ɗuma nde ɗo ngal ɗon pottital noon ene hollira tigi wonde kay oɗo saaha joni ko réconciliation nationale woni tigi ko beldi tala leydi ndi sabu kay ɗiɗon landaji ɗiɗi kani landa Laurent Gbagbo wondude e landa Alain Kolomeji ɓe mbaddino peɗele guite ha tenti kay e hitande 2010 faya 2011 ndeɗon jonde kadi ne yakora tan soɓe joddima ɓe mbawa ƴettidde peeje kay yidde waddude junggo e fandu ɓe mbawa tigi rendide doole mabɓe e peeje mabɓe e peccor mabɓe haɓe mbawa ittude eɓe mbawa firtude ha laaɓa ko fati kay e laamu oɗon biteɗo Alassane Dramane Ouattara gardiɗo leydi ndi e oɗo saaha joni ha tenti noon e sumgoji tijjari taw ko sumgoji biteɗo élection locale ɗamini ɗi ma waɗ en 2023 ha e sumgoji hoorejo leydi kala tijjari en 2025 ha joni kabaruji men e demgal pulaar seno mima to leydi Côte d'Ivoire ko to leydi Maroc paadena biteɗo Souleymane Rassoumi ko jaydiyanke Maroc najo o ñawama aljuma hanki o taƴanama tigui o malelo duuɓi 5 e nder niɓɓuru ko tribunal mo Casablanca noon ko kañum taƴinimo ñawimo tigui taƴinimo ndeɗon ñawore o kanko noon laamu ngu tumimo tigui ko wadde kay ko wiyete tigui attentat à la pudeur woni tigui wadde gueɗe taw ko gueɗe kamtoɗe no fewi ɗe yadani e diine yadani e aadaji kanko noon ko jedduɗo avocat makko yeddi ɗum ha sori ladde avocat makko noon ala ko holliri ala ko ñawira o sokkira kay so wona kay yidde tan e kala saaha teskede kay omo heewi ñingde laamu ngu ko ɗum adani laamu ngu wurtinademo ha ñayimo ndeɗon ñawore kanko oɗon avocat kanko noon kanko biteɗo Souleymane Rassoumi hollirama tigui wonati tikkere walla gueddere ñamde woni grève de faim go balɗe 95 hollirde mette makko e ndeɗon ñawore koto leydi Mozambique udditena kabaruji men hoorejo leydi Rwanda biteɗo Paul Kagame onuldi dadiɓe yonɓe no fewi to leydi Mozambique faboyadeɓe kay e walludeɓe haɓari ɗeɗon pelle ceɓɓitiɗe witeɓe al sahaba noon tawateɓe nder leydi hen ha tinti nder oɗo région biteɗo Cabo Delgado tawateɗo nder leydi Mozambique e kala saaha waɗoɓe toon janguji musɗi no fewi pelle ceɓɓitiɗe ɗe noon guila 2017 tawe nder leydi he tawa kadi ko fedde ɓattide fedde witede état islamique hollirama noon ko ujunere dadiɗo ɗum tigui woni ko Paul Kagame neldi toon e oɗo saaha joni gam yidde fabade ndiɗon leydi witendi Mozambique musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ɗum ɗo wonno ko tonguden kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde hen ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba to leydi Gambie ko koddanene Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on to leydi Mauritanie ko Amadou Dia Pullo yo jaam Allah jogomi jogo on